Ko njiimi e baabaaɓe Kodi, ko njiimi e Ba Kodi, mi yiyaani heen ko moƴƴi. Eyi, hol njiiɗaa heen? E bannge Ba. Ko njiimi heen ko, nde ngesa fuɗaani, wiyetee ko baade fuɗaani. So ba juggi, wiya baade juggi. Baade ko mbonnaama. Ba ko paliiɓa naange. Ba ko remi maayo. Ba ko njoorɗo. Ba ilaani hikka. Ba ko ñaamaaba tenke. Ba ko ñaamaaba come. Nde ba yetta ba fof kam, jooma ba jalata. Jooma ba soñata? Soñata, jalata. Soñata, jalata, lujata. Ɓe mbii ma tuuba. Tuuba nde, tuuba nde ko tuuba. Kono so ba lawtiima, tan mbiyetee ba lawtiima. Ba de lawtiima. Ba de dohol koko taƴi. Ba de ko njulɓo. Ba de ko cobbo. Ba ko ceekiiɓo. Ba ko moƴƴo. Nde ba waɗi ella fof kam, ba wiya ba. Ah, nde ba waɗi ella fof ko ba wiyetee. Ba kadi ko leppol. Mbiimaami 176 yettoode ko arna ko, ko ba tan joña heen. Adii heñaade ñakale ba ko ngirƴe, wiya ba ngirƴe faye gese ba, banndiraaɓe woni e bonde. Ngelooba ari, ɓe mbiya an aɗa mawni, kono ɓe liɗɗi ba hokka ba haa e koyɗe caggal heen. Mbabba ari, wiya aɗa mawni noppi, wiya yiɗi ba, yetta ba, famɗi gacce ɗe, waɗa ko anndaa ko. Huunde wootere wiyeteende mbeewa nde, wiya ba mbeewa tan, huunde laati gaɗa woni e boowal. Hole jooɗi ko ene mbeewa ni. Sa sohli baabaaɓe, so mi jottima seeɗa, ko kaalantumaami e maɓɓe ko heƴata e lewru, heƴata e hitaande, heƴata e duuɓi ɗiɗi. Seydi Diallo. Mbiimaami ko 167. Yettoode ari woni heen dansiri tan ko ba. Hay gawri ko mamira wonta bakke nden wiya ba, wakkere. Hay huunde sohlaani. Mbowri coyni ngaddundi mbaandi ndi yaadi koye bandi ko gorko, ɓe njehi Geymere, ɓe njehi ko lebbi nayi balɗe 17, banndiraaɓe debbo o ƴetti reedu, kanko tan, mbabba tan, ngorba tan, kanko e bandi ko debbo. Bandi ko debbo. Ko ɓe tan. O binni an de ka reedu, o wona an waɗimi reedu tan ko ba cebbo waɗimi reedu, ɓiɗɗo jibina nokki jeyi, wiya ba nokki jeyngol yeyno. Ba on binne on jibini ko ba binne Hamara binne jeegi binne ay binne ay binne ko dawaɗi jeegi binne ko girji Hamara binne ko bandu ba binne ko babaɓe kitti kaciti gotti mbaɗi ko anda ko. Ba, Wol Pulaar ɗemngal dimal, ceringal e winndere jaajngal desal, lollirngal ganndal e gollal, kuutoringal yano ngam cuusondiral. Ngiƴiraagu, denɗiraagu e taaniraagal, ndewiraagu, keyniraagu e ƴeekiraagal, kinɗe e jettooje wune gure takkondiral, ko ɗum noon waɗi njuɓɓinmi ngal ɗo jimal. Meɗe yanoo heen denɗam mawno deeral, jooni mi sifoo ngal mbele ma on nganndu. Ko baaba ko denɗi gorngel dannga, woni baabahel jaasi dawngel, famɗa galiyel bona kerengel, kirtingel woppi koɗo mum. Wujji kadi takki koɗo mum, guurɗo haa ko ñebbe e poɗɗe, goondiroowo kalaace e oole, kuɗortooɗo waasde mi nammbu, ngaari cooce mo bonnaa laru, bakliroowo yeru mum ñande juulde, mo kodde ñebbe taƴnoo ɗum juulde. Biiɗo ñiiri haɗata koye galle, sakketaake saka noon neldeede. Njaɓee ɗum ko konngol joom galle. Ahaa, kala celi rondo war hoore. Ɗon tan ngarmi njaggumi ngal ñoore, bajal giɗɗi yiɗi kam suuɗaade. Mbiimi gorol daro gasi bonde, o wiimi aan holi kam yettoode. Mbiimi ko Baca Diallo ari ɗo salminde, kalifa ma to kamanne karto. Ɗon tan o sukki junngo e hunuko, o wiimi Baca Diallo suuram fasiraaɓe. Mbiimi eey bayliiɗo ñebbe, so namnotooɓe ɗaccii kam yeeso. Kono ngol jalol mi waawaa ɗum suurde. Kuuwe bonɗe baalɗe e baabaaɓe, e ɓarganaaɓe, maccuɓe yeroyaaɓe. So on njiɗii kam noon yoftaade, haɗata kam mi adii mon sokkorde. Ndire ndoge nden ko musidɗo mon, e pinɗo piɗɗuɗo pijoroowo sanilaaji, capitaine kananke bañaaji kaaloowo e banndiiji, ligguɗo faram e farlaade nangte giɗuŋaaji, woni Diallo Amadou Hammadi, lolliri ko Bacca mo yiɗaa basal, kabdiiɗo human binnaagal, ko guurɗo e katantaagal, ko caasɗo e nginndiyankaagal, mo cika ko bewre e banndiyaagal jaali. Nginndagal heɓi taw noon seɓɓiti, gorko mo kamanne karta, Fooyre Ñooro leelawal kamanne, ɗo pucci nguri pedane e boɓi kodde, wuro tumbo ko jam saawi weltaare, cuure hoɓɓe nduuse yontaaɓe, wuro kewnde keddam ɗo koɗo weeɓa jippude, wuro ngo noon ko wuro rimɓe laamu jalluɓe, ɗo baaba noon suusa ɗippude, yaafi juuɗe famɗi junubo, towngo annugo ñaaƴooɓe. A jaaraama, a jaaraama, Yalla yo Bacca, min mbeltiima heen no feewi.